ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jammi bamburu samba alusa belila elimana cenela kon waktu yoni ha nder galle kawa samba hila sar eko tari ɗum kala to ndulmaji eko tari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoore jolidi ndi hono Bassirou Diomaye Faye o holliti oɗo sahama o toɗɗo Abdoulaye Bathily taw koye nelaɗo mbadi keridi ha tenti noon ɗo toɗɗa yo dokkoyɗe jaam hakkude CEDEAO kame leyɗele tati Sahel joguiɗe fandare yaltinde koye mumen e nder CEDEAO to leydi Mauritanie météo leydi holliti balɗe seeɗa jawtuɗe teskama no fewi nguleki mawki no fewi to état Theresa Moroɗo samugoɗo ɓe jaara capanɗe joyya degré ɗo e balɗe dabɓe maɓe jaa ha capanɗe nayyi e jeetati degré ɓe ndentina noon finoɓe diwanuji ɗi ha tenti noon ɓen dawoɓe e nder désert to leydi Mali inde makko Youssoufa Daba Diawara ɓattiɗo Imam Mahmoud Dicko kam wonno coordinateur CMAS woni nangaɗo waɗa garde à vue hande daroto yeeso procureur to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo hanki waɗi moɓodiral manggal no fewi toon to Banowa ngal moɓodiral no toon wo eri hitande fande nde laamu nguɗo hen ma ya ha laaɓa kabruji men mana en ha to Guinée ma jaa to Bénin RDC Congo Cameroun Rwanda ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nanggata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nanggata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Mounta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïdo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala
ceerno ahmad tidiani diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗetoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkude ɓesnude caɗele gorago emo seydani memi kala ceerno ahmad tidiani diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuuɗol kumpiteɗo lasrari yanke kumpiteɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmad tidiani diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiani diallo gorko melga wuuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadindo ɓalwal edanwal kala ceerno djiby sy ko labdo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal mborosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno djiby sy ne yawrani worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno djiby sy ne jogui peggue usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno djiby sy ko labdo reedu mallaɗo wune bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno djiby sy wonande kay ɓiyen yiɗi wadde nde listihar so tawi ko leydi mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi sénégal eɗen danga leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro weva e numéro orange money so tawi a lumbi hen haalisma ma yetto ha no hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon to banggue whatsapp e to banggue appel kala ceerno djiby sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno djiby sy ne andina dendagal kileɗeɓe mum wonde safruji to banggue makko ne newi hano hannirta ni tawi ko tawteɓe nder leydi mauritanie ko ujunnaje jeegom uguya so tawi noon ko leydi sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs CFA ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo tati rafini yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo jeenayi rafini yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo wadde taw gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedde rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe tokka haydi to leegal bitegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba ceerno djiby sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla hano hannirta ni tawi ɗon min jii kono wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99
ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni mbadden dandu faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe altina 15 ɓuuri hitande ujune ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba son jeehi to lowre mon YouTube ma on jii toon tengade mon son tappi Weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on mbaɗa abonné ma on mbawa hebde kala ko yahata e jayde mon Weltare TV gila e jewte buɗalirmede ha tenti kadi kumpittal mon e ɗemgal pular coccorgal e jorgo mijoji e gueɗe mum goɗɗe kala gartatena koye wonande caɗele bannoɗe to Amérique ɗum ko hanki o taw kadi ganduɗa ko on toɓɓunoɗo kural faade gonnoɗo hoorejo leydi Amérique woni Donald Trump ha ganduɗa kural tari moye nofuru caggal ɗum noon tambiɓe nden kay kisal makko mbawi nawde makko ɓuuri yaw toon to suudu safara hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye heeɗani caggal e windude ɓattake faade kay e laamu leydi Amérique ha tenti noon faade Donald Trump wonande kay ɗeɗo henna gueɗe cofɗe ɓe jonnani ɗum ɓe noddi noon ko jaam e kalma nde ɗeɗo henna gueɗe nottata yiyede e ndeka leydi Amérique kuccam tengurengu hakkude hoorejo ndi Sénégal hono Bassirou Faye kame jaydiyankoɓe ɗum wanno ko jamma aseɗo ene jofi aleɗa hanki o kanko hoorejo ndi noon o jabtima namde kewɗe kay ɗe o namda ɗum ko caggal nde waɗi lebbi tati ɗi o jooɗi e jappere leydi ndi gila to banggue faggudu leydi ndi ha notawro leydi ndi ha ɗo farni leydi ndi gonagal makko e gonagal leydi ndi kala ha tenti noon e ko fate leydi ndi ko fate burkat e ɗin fannuji kala namde kewɗe ndewi hen kono kadi namdal ngal won namda ko fate banggue suuɓedemo to banggue CEDEAO e hoolare timmude o rokka yo won dogowo koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame leydi Mali Burkina Faso Niger o holliti omo jogui sens e teddungal manggal wasde tawede nde ɗum wonnode kono kadi wo dañi sens tawede wonande jonde hawo suuɓa kay yo won jaahowo koyɗe jaam ene wawi noon wo daña wone ene wawi kadi wodano wasi wade fofde oɗo saaha mawo daro hen fodde darde nde o totta hoolare gam suɓede yo yaaha koyɗe jaam hakkude wonande CEDEAO e leyɗele Sahel o ballima noon gorko mawɗo kewɗo duuɓi kono kadi tambiɗo gueɗe kewɗe e nder leydi ndi Sénégal hono Abdoulahi Bathily o holliti o toɗɗima on nde wonata nelaɗo e mbadi keridi taw koye jimadi makko kono kadi on ma wallodiri mum gam tafde goomu wawngu kay darade koyɗe jaam to Mali ha to Burkina Niger kala beele kadi ɓenne mbawa artude e galle CEDEAO kamɓe kala ɓe ndenda fandare nde tawno o holliti hen ɓen yaltude men e CEDEAO hatta ma gollodiri e CEDEAO hatta kadi ma dañ ko ndenda hatta kadi ma dañ gueɗe kewɗe dendaɗe ma dañ kadi yewtere waɗade nde tawno ɓe jogui gueɗe kewɗe dendaɗe hakkude mabɓe o holliti fandare makko tan ko dogde koyɗe jaam haɗen gueɗe kala ɓuuri wawde laatade ko fate koninkoɓe leydi France taweteɓe nder gennidi leydi Sénégal namdal ngal won namda ko fate uddugol base ɓen koninkoɓe o holliti hakkude leydi Sénégal kame leydi France ko leyɗele gollodirɗe ko ɓooyi kono kadi ko leyɗele cehilaji jaadiɗe ko ɓooyi ɗum so tawi ne laato koma wona e kaldigal hakkude leyɗele ɗiɗe taw koye kaldigal piɓingal e gonga kame cehilagal taw kadi koye nandiral wona e mettere wona e gueɗe goɗɗe ko fate ɗin fannuji kala wa arti caggal nde o wiya o deƴƴi taw ko caɗele politique hakkude hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko kamɓe ɓen sarɗi yankoɓe ɓe Benno Bokk Yakar taweteɓe toon to suudu sarɗiji ndu leydi ndi ɗon de Ousmane Sonko jogorno wadde déclaration politique générale muɗum yahani toon to suudu sarɗe to gam rentade wonande so yeehi toon ne wawi samminede walla gueɗe goɗɗe ɗum ko caggal nde jaggoɗo faggudu yano toon gam yidde kay ɓetanede ɓe to golle to fate faggudu mum ɓen sarɗiyankoɓe jaɓani artude e ndiɗon mbaadi ɗum noon caggal muɗum noon kanko hoorejo leydi ndi o holliti Ousmane Sonko nde yattirta caggal e pellital ngal wino altina hande o ma daro e yeeso goto e hoolaɓe gendi leydi ndi suuta junggo mum wonande kay waɗa déclaration
ko fati bangue politique général mum on yeyatir caggal ko nden o holliti wo noddi gardiɗo sursarɗeji ndo leydi Sénégal Amadou Mame Dioba ɓe mbawi yewtidde on holliti ñalawma janggo talata ma noddu sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yaakaar ɓe mbawa yewtidde beele ko ɓuuri yawde kanko hoore jaggo leydi ndi o rewa ɗo yadori rewde ɗo tan gam yaade toon to suudu sarɗeji to beele kadi wonande on wawa tigui hollidde sarɗiyankoɓe kuccam golle dawrugol gendi leydi mum saabu ha ɗo ɗo gonɗen ɓe ngala taw kuccam e golle mabɓe so wona on dara yeeso ɓen sarɗiyankoɓe hollita kuccam ko addiɓe ko holtoɓe jiiɗi farnude leydi ndi e oɗo hen saaha ɓe garti noon e namdademo ko fate cehilagal hakkunde makko e Ousmane Sonko wo holliti ɓen cehilagal maɓe ɓeeti golle mum koye nder kaso kono ɗo saaha rindiniɓe ko golle hewɓe noon ne mbiya Mamadou Dia Senghor gonino sehilaɓe kono to wattiniɗo boni wo holliti ɗum ene jeeya gueɗe ɗeɓe ɓuuri rentade tawno aɓe jewtira aɓe kalda tena ɓartodiri wo holliti hakkude makko e Ousmane Sonko watta caɗele saabu kanko mawni koye mbeelu Ousmane Sonko ko ɗon wo anda ko ɗon wo yiya hawa ganduɗa woni ɗon hoorejo leydi ken tolno e duuɓi sappo firti noon ko gandodiral ne ɗon kono kadi wonande rendude yiyande to banggue golle ɗe ɓe gollotoɗe ene hakkude maɓɓe nde tawno aɓe kaldano feewi entrepreneur laamu leydi Guinée yamiri Sénégal nde nangata wonande goto e terɗe force spéciale Guinée najo biyeteɗo Daouda Bangoura taweteɗo e Sénégal nanga waɗa garde à vue to commissariat mo Dakar Plateau o noon ƴetti avocat ji tati Aliou Sow ene wondi kadi Siré Kele Doroli ɗum noon ko beele kadi on wasa nawtede leydi mum kono koreji makko ne paayi ya taw jogorani nawtede leydi makko e ɗaɓɓade leydi Guinée garten ko fate banggue cellal ɓalli lulnde golle gila tan 11 nduɗo hen lewru ha yetti ñalawma hande 15 chef de service ko fate nergologique to banggue wonande ɗaɗi holliti to hôpital Fann teskama e ndeɗo hen jonnuɗe ɓe jooɗi AVC to banggue dañɓe juuɓi 50 fayi lessa to banggue sukaɓe koko ɓeydi no fewi nder leydi ndi ɗum ko rafi ɗaɗi ɗam ƴiƴam dogata rokkuma AVC mo jiiɗa kala hande ɓandu ne jaaɗi koyɗe e juuɗe kala nde tawno hayso wonko yiwi ɗum tinata o holliti noon duuɓi 50 fayi less hande ne teska ndin kewendi ɗum noon woni goƴa mawɗo no fewi Imam Ahmad Kaba mo ganduɗa ko imam nanggano to leydi France yaltina leydi ndi e wawnere waɗare fuule artira to Dakar lamorgo leydi Sénégal guila to Bawal aɗa diwoje ngal AIBD guel to noon police mo dik wimo teɓ nanguimo gam uddoyimo e loskude woni waɗimo garde à vue e loskudemo gonama ngal makko toon nde tawno Sénégal ne moƴƴi kañum ne rento ko hanki o noon wo accita ɗum no o tumira ko wondemo imama radical hanki waccita fati galle makko to nene makko hoɗi toon to Gad Malika kono kadi oɗo saaha laamu ngu ne watti e makko hakkille no feewi ko fati e banggue Raneru toon paaɗena wonande Raneru heeɓi radio kesso pula innirago Pinal FM ko hanki ngo uddita ɗum noon udditingo ko adjoint préfet de Raneru ene wonde Amadou Dawa Diallo taw kadi ko goto e tabɓiɗo tergue radio ngo ɗum ko caggal nde finaɓe to Raneru kolliti to banggue kumpital e gueɗe jewte dowri faggudu kala ene mankiɓe e oɗon fannu ɗum jeeyi sababu goɗa hen radio wawgo kayya habrude e humtude haaju to banggue pine e ƴellidde faggudu e andinde yimɓe kala gueɗe ɗe jarata Pinal FM yi nangue hanki o toon to Raneru to Kafountine Bignona hanki ko rewɓe hewɓe moɓodirton ɓe ceppi kamɓe rewɓe ɓe noon fandare mabɓe kay ko wiide yo nattu ɗiɗo hen wargoji baɗeteɗi e rewɓe gam teskede guila hitande dari ha yettiɗo hen rewɓe hewɓe kayya dañi victime bonɗo taw ganduɗa ko fati e banggue jangol ha e warde kala e nder diwano ɓe erima laamu ngu nde tambantoɓe nden ka e kisal pittali rewɓe ha tenti noon on debbo cakkitiɗo baraɗo e yeeso sukam taw kadi ko cowiɗo to Kaffrine wuuro wiyetengo Darou Mody Diallo ene tawi hakkude muɗum e Kir Mahadi tawi nder commune Madinatou Salam to ne kadi ko sukam duuɓi jeenaya hanki kam yooli e cangol ɗon ɗo yano fijjoyde e guiƴu men ɗo diwiɗo noon ko ɗon yolɓiti caggal nde ɓe jiiɗi awdemo ɓe donki ko sapeur pompier ari wawi awdemo ɓandu makko yalti kono wo heddodaki e wonkima ko jeheten ko aten to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo wuuro wiyetengo Darou Hijratu tawete
koye commune mo Bankoto jaafuɗon safroɓe a gari toon taw kadi ko safara mo alda e jebdi taw ko safara ballal wallude yimɓe ha mbawa safrata to banggue guite Amadou Sambalo holno ɗum yaruno assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dennangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder diwan Mamadina Gounass wuuro Dar Hijratu ɓuuradirede Darou Sarifaɓe ko wuuro tawetege nder commune mo Bankonto sinci ɗum ko secteraji din sagalaji Mouhamadou Seydou Ba hitan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi taw sincen ɗum ko jiyaɗallo biyeteɗo Sarif Alassane ɗon ɗo wuuro Darou e oɗo saaha lomti ko ɓiyiko biyeteɗo ceerno Sarif Mouhamadou Seydou Haydara kala hitande wuuro ngo ene waɗa ko wiyete consultation gratuite woni safare saabu walla ñalawma heccihango woni aset o faade alerte hanki o bandiraɓe kala mbawi ummorade e nder jogli département mo Vélingara bandiraɓe gaari keewal e peewal ɓe hen koto banggue guite ɓe hen koto banggue ñiiƴe ɓe koto banggue ɓalli musoji ɓe hen ko diabète tension ɓe hen ko koyɗe musoje goto kala eko jambitta e rafi muɗum kamɓe docteur ɓe gaari e keewal kono kadi ɓe mbawi jaɓɓade yimɓe goto kala ko handi goto kala fodde ñaw muɗum ko jambiti goto kala wawi ɗum hebde hano hannirni ɓe hen ko lone keeɓi wonande joom guiten ɓe hen kadi ko safruji ɗi ganduɗa goto kala weltimen no fewi kono kadi won holliɓe kañumen kadi no nannirno ni ene manqui tawrude noon saabu hoddirama joni lonne ɗe ko ujunaji ɗiɗi ma mbaɗa ujunere nde keeɓa loñe ɗe walla ordonnance ma o ko temedde joyyi ma mbaɗa temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi ko ɗum saabi heeɓe hen koddiɗi wonano cikkirano ni kono kawri wiye kadi hay ɗum kadi ko ballal saabu kala ko ponɗa yibde ko feccere jaɓata kamɓe kadi arnoɓe ɓe mbawi weltade no fewi dewɗo yimɓe gaari keewal kamɓe kadi ɓe mbawi jaɓɓade yimɓe goto kala etade namda ɗum holko musata ɗum holko wondi beele wawa haalnede holno rentorte ko heeɓi ɗum ko beele ɗum wasa hebde ɗum janggo e jaam bandira kala beltima hano hannirta ni golɗe mbi kadi gasi hikka o koye ballal noon ceerno Sérif Ali Haydara ko ɓiɗɗo e nder wuuro ngo ko joom ngaalu kaɓe waɗi ngal ballal mantini ngal kala e saaha e heeɗi waɗi ɗon e wuuro men Darou Sarifaɓe ko muttiri won Amadou Sambalo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Sambalo golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to Darou Sarifaɓe walla ni mbiyen toon to Darou Hijratu paɗena en jalti Sénégal haalaɓe paɗena ko to leydi Mauritanie janggo waɗata balɗe 15 ko internet yowa e nder leydi ndi kala hewɓe noon hewnoɓe hutorade internet ha tenti noon ɓen kay fawitiɓe hen guila to banggue golle mumen e jeeygu men kala hande koko jooɗi balɗe 15 jiyani nanani woni hen kadi gondi ko kumpa mawɗo no fewi en jiiɗi humpitade kono so tawi a soodi wonande kay ko fati banggue crédit gam noddude appel normal ala kala ko wonantuma gam yaltude leydi ndi appel jaltowle ndi ko caɗele mawɗe no fewi kono noon ne ɗaminano réseau ma artu ko ɓuuri yawde ko waɗa ɗum ko noon site web ene ɓenna kono ko fati banggue laylaytirenɗo ɗi WhatsApp nonne kadi TikTok ko nandi hen kala ɗum wawata yaade ɗum ko caggal nde résultat ji ɗi jaltuno ngam wiyede ko Mohamed Cheikh Al Qaswani woni gañinoɗo jeeyi sababu noon fitinaji bannoɗi guila to banggue seppoji to kay haydi Nouadhibou Nouakchott to Rosso ha to Zouérat kala jeeyno sababu noon uddugol goɗon wiye internet beele sukaɓeɓe mbasa ɓenninde nate ɗe ganduɗa baɗaɗe leyɗele goɗɗe walla ɓoyde woto hirjinde yimɓe wonɓe jaltugol ɗum jeeyi sababu noon jewgol on internet beele leydi ndi wona e jaam e kisal kono hewɓe kolliti gooƴe mumen yidde mumen kala ko nde internet artata gonta ɗo gonnoɗo jokka haajuji mumen kala ene ɗamini noon goomu tambingu nden kay kisal yurnitinoma hol ñalɗi kay poɗoɗi kay toɗɗede beele internet o wawa artude no hannirta ni ene ɗamini noon ko famdi ko kala ñalawma altine hande no wawno ma artu e nder leydi ndi Mauritanie kala ambassadeur mo leydi France tawite to Nouakchott woni Alexandre Garcia holliti oɗo saaha leydi France ene jogui fandare mawde no fewi gam wallodirde leydi Mauritanie haɓade kala ko fate basale ustude jonde wasam gollago ɗum ko caggal nde hooreji ndi toɗɗita dawal ɗimmal leydi Russie heedani hen caggal jagorɗo affaire étrangère leydi mum woni Lavrov hakkude o jokkodiri Woolmarchug
ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no feewi kanko jaagorɗo affaire étrangére mo leydi Russie o holliti wala nde leydi Russie ne fiɓi ɗoftodirde e leydi Mauritanie koto banggue politique nden kay kisala taw koye région mo Sahara Sahel yo ena ha jaam wawa artude yoga e nder Afrique gam Mauritanie ne tambi walare mawde no feewi to banggue nden ka e kisala taw koye nder Sahel yo e hoore muɗum jom jeeyi fandare yiddeɓe ko ngal jokkodirala to banggue jaam e kisala toɓoli kewɗi jippinoɗe nder leydi ndi ne tijja hande ma toɓoli kewɗi goɗɗi jippo kono ɗin toɓoli teskama bonnude gueɗe kewɗe to banggue booli potoji courant tantaji yoga e galleji ko nande ɗin fannuji kala jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacirgol mo leydi Mauritanie o holliti cetal tambigala oɗon fannu maɓe ndewinoɗen gueɗe kala ma jomumen balle no hannini kono kadi maɓe ɓeydu darde gam wallide yimɓe ha mbawa rentade ko wayno toon to diwan kiifa yo gay nokkuji kala dañi hen ɗo diƴƴiɗe bonni Mouhamed Cheikh Al Qazouani tawetono toon to Siwisa hanki ale ɗo tawama toon to Paris laamugo leydi France tijjaɗo to Dubbaya altina hande o ma en gartoye on kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen a labde teskama toon to Trisamoro ko état hande o kay kewɗo nguleki no feewi holli ɗum ko météo leydi ndi balɗe jawtude seeɗa tan 5 degré kono gadɗo e balɗe ɗiɗi paade ɗe maɓe jaa ha 4 degré gam teskede nguleki koko ɓeydi e nder diwan no feewi tambiɓe on fannuɓe jertini ɓen yahoɓe dégère nde joɓoto ndiyam timmuɗam nde ɓe ndentoto no feewi guila e majjugole ɗen gueɗe kala sifti moon yontere yawtunde e nder ceene ɗe Algérie jeeyi noon majjiɓe toon ha mbasi en pittali mumen taw koɓe jeetato yahannoɓe a booli mumen a sengiri to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali ko ɓattiɗo Imam Mahmoud Dicko kam wonno coordinateur CMAS taw ko mouvement Imam Mahmoud Dicko kankon mbiyeteɗo Youssoufa a Daba Diawara janoto tawtorede conférence goto ne arta oɗon conférence ko ɗon brigade de gendarmerie wimo tep waɗimo garde à vue ɗum ko guila ñande aljuma nde ko hande wo darato e yeeso procureur kono noon jayde hollitani holko waɗi andaka taw mawo andu hande so darima yeeso procureur holko nanguira ko fati banggue yogay landaji dawrugola leydi ndi kame société civile hande o 15 heures ɗon ɗo kaletena aɓe mbaɗi lulde mabɓe gam yurnitade politique leydi ndi ɗo Bamako gam yurnitaɗen gueɗe ɗum ko caggal nde ɓe jowono kena bo e lebbi 3 ɗum ɓe jowta ko ñande 10 nduɗo hen lewru ɗum ko caggal nde laamu ngu yowi kala ko fate dille politique e ndeka leydi ndi kala région mo Bandiagara wuro wiyetego ko bo ko mina Ségou ene tawi nder cercle mo Bankasa ko worɓe joguitiɓe armée ji jani toon e goɗon wuro ɓe jooɓi toon pittali 8 ñande aljuma kikiɗe nde ɓe dañi bonnu toon ko keewi hewɓe noon finoɓe e nder diwan mo Bandiagara kollitiɗo ɗo ndungu ngu ari yahoɓe guese mumen kala ne jogui fayre mawde no fewi nde tawna dawat tan woda tawɓe mo toon ne jogui motoji mumen liiƴo e moon mbaɗa e moon ko hanani oɗo saaha noon armée leydi Mali ɓe fama mbawi yettade goɗon wiyetengo koɓo gam tambade nden kay kisala ɓen remoɓe ha mbawa kadi wonde e jaam e kisal to Ségou ko bâtiment immeuble gonnoɗo e mahede mo gasani caggal nde toɓari ne arde hendu hewndu hewɓe noon doguino gam moltoyade less oɗon bâtiment beele kadi suuɗade tooɓo ngo e hendu ndu to leegal laafiya bogo ngal Ségou ko sanga 10 heures ko nden noon nder huɓere derguiti ken won yimɓe jeeɗiɗo mbasen pittali men tato rewɓe tato sukaɓe goto ko gorko mawɗo ɓeɗo henna mbasen pittali men wonde matériel uji kewɗi bonɗi hena to Guinée Conakry paɗena leegal hamdallahi ngal Conakry to ne kadi hanki ko accident musto waɗi toon kikiɗe hanki o ɗum ko camion mo hindete morki jollunoɗo conteneur ko on conteneur yani o yani noon koye dow otoji kewɗi wo moƴƴi ken tolno e otoji 9 e motoji 2 o gañi ken tolno e 26 neɗɗo hen ɗiɗo ko rewɓe gañande musde no fewi laamu leydi noon ƴetti pellital gam hadde kala ko fate conteneur jolnade remorki walla jolne camion taw haɓɓaka no hewɓe mbaɗata ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe hewɓe finaɓe to hamdallah e kolliti ɓooyi wullitade ɗeɗo henna caɗele nde tawno ko caɗele mantiniɗe no fewi taw kadi ko teskade
ender ɗiɗon nokkuji kala ko wona ɗum ko noon waɗa saaha gonaɗo laamu ƴetti peeje mawɗe no feewi ngam hadde ɗeɗon gueɗe to serhali on walla nde gardiɗo suudu sarɗeji leydi ndi hanki wo holliti kuulal kanmin ngal ha laaɓi ko fate golkati débaté nder leydi ndi hesɗitinama ɗum noon koye mbaadi kay walla nde ñawoje cattuɗe e amande cattuɗe no feewi kala baɗɗo ɗeɗon gueɗe e nder leydi ndi to Niger bonnidde woni wadde sabotage taw koye tiwoji ciggoji ko fate banggue wonande pétrole brut mo ganduɗa jaltinteɗo ɗon ɗo Niger faade toon to port mo Cotonou ko kañum yana tuno ko mbiyata Monteseka kene wona 350 kilométre hakkude ñame taw waɗɗani nokku moɓe mbiyata Salkama kene wona koninkoɓe jeegomo mbasi toon pittali mumen otoji ɗiɗi duppa hen kame motoje nayyi ɗum ko caggal balɗe nayyi nde hobel FPL nde yani kadi ɗon tiwoji bonni hen ko heewi no feewi to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo waɗi meeting mum mawɗo no feewi on meeting noon ko hanki o waɗi ɗum taw koye parti makko PPCIA Afrique ɗum ko toon to Bonwa ko toon waɗi moɓodiral manggal no feewi erima dawriyankoɓe gendi leydi kalde tawtatamo nde tawno hitande fande 2025 nguɗo laamu Alassane Dramane Ouattara wonta wonɗon te noɓe guitta ɗum ha laaɓa ngam addude ɓuural e faggudu moƴƴu e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire hande fuɗɗi vaccin ko fati banggue paludisme teskede ko wayno deng ɓowɗi ene keewi ɗum jeeyi sababu laamu ƴetti pellital hande fuɗɗade pompugol taw ko yogay beeli yogay calli e riigi e caniveau ji taweteɗe nder wuuro maggo woni Abidjan haɓade kala ko fati e ñooke ñonkoto mo ganduɗa ene adda ko fati e paali e gueɗe ɗeɗon fannuji kala ko fati ɗiɗon fannuji kala to leydi Benin wonande chef d'état major général armée leydi France yeddi ha memi leydi ɗum ko kongoɗi gooti e nder discours gonɗo hooreji leydi Burkina Faso ngam hollide base koninkoɓe leydi France on saaha ne tawe to Benin o holliti ɗum wodani hande wodani janggo ɓe jogui basuji tati e nder leyɗele Afrique ko Tchad Sénégal Côte d'Ivoire Gabon Djibouti ɗeɗo hen leyɗele ko wona ɗum konon kala kay leydi gondi kaladi ɗen gueɗe godani hay seeɗa holliti ɗum noon ko chef d'état major général armée leydi France ɗum ko caggal nde Benin jofa piɗel ne udditi demuɗi mum ha yaaji ngam armée leydi France ne heeɓi toon ne jooɗi ne wallita seɓɓitiɓe taweteɓe yogay leyɗele Sahel to RDC Congo to ne kadi hanki ko jangu musgo waɗi toon hakkude yaadiɓe armée leydi ndi kamɓe wallidiɓe hobel capanɗe nayyi fittandu fayi capanɗe joyyi woni ko itta e nder ngal ɗon pelɓo ndiral to Rwanda hande yalti ngam suɓoyade ɓesguji men jalti hande ngam suɓoyade hoorejo leydi kamɓe sarɗiyankoɓe muɗum kene wona million ngaji 9 pawɗi hande jalti ngam toɗɗoyade hoorejo leydi mumen kamɓe sarɗiyanko men candidat ji tati Paul Kagame kamɓe nawlu men ɗiɗo duuɓi 24 ko laami leydi guila tan laana 2000 l'an 2000 ɗum ko caggal événement ji bonɗi bannoɗi 1994 taw koye génocide bannoɗo to Oussy en e nder leydi ndi caggal no ware leydi ndi guila nden noon kanko laami leydi guila l'an 2000 ha yettiɗo hen ko hande ɓe jalti ngam suɓoyade hoorejo leydi mabɓe candidat ji tati to banggue sarɗiyankoji ɗi ƴamoɓe oɗon fannu ko 500 candidat woni ko dadi ngam ummanade ko fati e banggue yidde wonde sarɗi yankoɓe leydi ndi to joolam jaɓeri caggal fiyande bonde ne waɗi ɗum Israila faade Gaza naɓe nden fiyande noon to noko mbiya nden fiyande nde mbaɗi ɗum to noko mbiyata Al-Wasi ɗum noon fiyande jeeyi sababu hewɓe mbasi toon pittali men Hamas holliti dartini kala kaldigal dartingal jeygue hakkude mum e Israël ɗum ko caggal Israël walde ɗoftade ene rewi tan e Hamas e Gaza ne bomba ne wara toon to han ɓe kolliti ɓe derjiti toon pittali tati taw ko commandoji mawɗi no fewi jeeyaɓe Hamas holliti dartini ngal ɗon kaldigal to États-Unis d'Amérique tentative de assassinat wonande Donald Trump laaminoɗo leydi ndi ɗum ko hanki wonno ɗon ɗo kural ratimoye nofuru caggal nde o jooɗoyi ko ɗon noon garde corps makko ƴettimo nayimo to hôpital kanko Donald Trump o watti 17 ɓiijo
président e nder amérique kay taw ko pewjenoɗo mayde kanko on suka bannoɗo ngal baɗal mo duuɓino gasa ko kural gotol yaltinimo aduna ɗum ko caggal tambiɓe nden kay kisala nde coynimo e dow huɓere nde o ngabbuno ko toon kay o wawi fellude Donald Trump mo ganduɗa ko ƴamowo lefol laamu e nder hitande fande Joe Biden holliti yo nanɗeɗo hen gueɗe ko wona ɗum ko noon aduno kala e lamɓe leyɗele mum neldi ɓattukuji faade Donald Trump gam hollidde jonnani ɗe henna gueɗe baɗaɗe ɗe henna musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettima laki jaam yo jaam Allah o hiraneno